bandiraɓe on calminama on juurama koye dinguiral fulɓe tv gonɗen kono hannde eɗen jogui welam e weytare mawde joddade e joɗaniɗo sénégal naaɓe ɗo e nder leydi france woni amadou diallo oɗo saaha ceerno amadou eɗen gandi sénégal koye binditugol ko fati carte d'identité ji hen faya kono kadi woteji nan garoya sénégal naaɓe wonɓe ɗo ɓe walla ɓe ganduɗa ɓesguji mumen nan ɗo keeɓani kayitaji e ɗo joni kadi ko wiyete carte d'identité ji kesi ina jogo arde holko mbaɗa hen hen humpidde e holko mbaɗa hen haalande gam sénégal naaɓe wonɓe ɗo e nder leydi france. Merci a jarama musidɗo mi salmini hettotoɓe donc radio dinguiral fulɓe e to mbawɗon monde foof e doni babada noon calminama no fewi calminama onon liggotoɓe hen on calminama kaddi salminama ko gonga gonɗen koye saaha baɗɗo fayida no fewi to banggue gurdam démocratie men hono wadde ko wiyete carte d'électeur par ce que oɗo saaha mo gonɗen wona carte d'identité haalte carte d'électeur kono noon wonno technique o woni koye yaade e hande oɗo saaha dañama carte ɗiɗɗe fof rendinede watte carte goto carte d'identité o e carte d'électeur o no wayno ɗo e france to joɗɗen ɗo mission ngaji ɗi gaari min puɗɗima joni nana wona yontere koye janggo aljuma janggo min jofnoto jonte ɗiɗi fuɗɗima wadde dole no fewi par ce que mi yii yimɓeɓe nana gara pour wadde winditade par ce que binditogol ngol ina waɗɗi moni kala dañƴo duuɓi 17 no foti winditade hay keɓorɗo dañi duuɓi 17 o le 2 juillet c'est à dire keddorade 2 juillet o dañi duuɓi mum 17 ina foti winditade e oɗo liste électorale binditogol ngol ne sattani no fewi carte d'identité ma saɗa joguino ko on gaddata sa ala ɗum kala kayit mo joguiɗa addu mamin jurno ma won haralleɓe maɓe jurno ɓe ƴewta e kayit ma no yuɓɓi pour wawde waɗandema kayitaji mbiyaɗɗi par ce que no waɗi sécurité oɗo carte wiyete carte d'identité biométrique donc omo jogui sécurité no fewi ɗum aussi ina jeeya e gurdam leydi men to banggue sécurité ko heddi hen ko wadde erama bandiraɓe diaspora naɓe par ce que pour la première fois e élection oɗo législative paaɗo eɗen daña député ji taw député ji ɗi ko joɗaniɗo tan ko diaspora en soɓe jeehi assemblée nationale ɓe nortata ko inde wonde hayso ɓe jibinama to men to ɓe nortata ko inde wonde so wona e dow inde diaspora noon komo Europe o komo Amérique o komo Afrique o komo Asie o wonɓe caggal leydi wonɓe Gambie ɓe e wonɓe Chine ɓe kamɓe ndendi député mabɓe goto député diaspora ɓen kaɓanto ko relation hakkude leyɗele to goni ɗo walla leyɗele to sénégal eji goni ɗo e leyɗele men pour gam wadde amélioré programme uji ɗiɓe jogui ɗi ɗum waɗi ɗo e france somi arti ɗo e rawgo faade e bandiraɓe mami mbat lappi faade e guure ɗe faade ɗo e paris déjà mami mbat foyer ji ko yoga e foyer ji mami mbat foyer surtout to heewi sénégal mamin jaa kadi ko wiyete premier couronne parisienne won ko wayno étampe en arpajon en ko wayno sergi pontoise trap en ha fayi guure paaɗe dow corbeil son mo mboɗo wawi wiide moussa koye neɗɗo daraniɗo e ɗum ɗo mo omo wawi fadde min mamin gartoon donc guure goɗɗuɗo ɗo en kadi ko hen jeeya ko wayno strasbourg lille roubaix maubeuge havre rennes toulouse marseille bordeaux lyon foof so e ɗeɗo balɗe garoje mamin mbat commission ngaji dariɗi min neldama ɗumen mamin jaahe yimɓe he foof min jawata sénégal naaɓe yo gar ko politique ko saaha démocratie ko saaha goɗgol aussi ko saaha te ɗum ina jeeya e gurdam nde ɗo yo yimɓe daro gara bindito jogo carte mumen cartal noon ko an jeeyi an andi to mbatta kono windita nde ina waɗɗi moni kala aɗa hebde cartal mum heɓora carte mum d'identité heɓa carte mum d'électeur so woote yonti so welama yaaha so yeehi to wela waɗata cartal mum allahumma salli wa ala sayyidina holno neɗɗo waɗata ha wawa andude walla ha wawa jokkodirde gam andude to arate to hol ñalawma arate so tawi hande en dokkiri yeeru a wi hande mo gam wonɓe mo gam ɓe mbasa wadde déplacé holno joomum andirta mode arate toon ko ñalawma tel eyyi ɗum ko yeeruta eyyi oɗon programme ma min bindi ɗum kono wonno ko élection hamin jogui woɗɓe il faut jurno programme o il faut ko minen fof min nandira
hade wiyede tan min mbaɗi koko min beela walla min jeehi koɓe min gandi. Donc parti du politique keddiɗi fof ko hen jiya desena ko kañum woni no wayno arbitre élection ngaji ɗi eɓen ɗon jooɗi ñande fof ɓe gara ɗo e consulat ɗo hamin jogui ɗo hande 303 commission nan ɗo kamɓe ko hen ɓe jeeya. ɗum waɗi somin mbaɗi validé programme o min mbaɗa ɗum ko wiyete site internet consulat sénégal www.consulsen-paris.com. so ila ɗum kadi ko wayno radio ji mon ɗi mamin mbaɗa hen erago. so wona ɗum kadi ko wayno site uji internet ɗi ganduɗa hoorema diaspora naɓe ne kewi hen yaade ko wayno Seneweb ko wayno leral.com ko wayno hibaru ko wayno info 15 ɗiɗo foof mamin mbaɗa hen erago gam yimɓeɓe mbawa tinde tigui programme uji ɗi e ñalawmuji programme uji ɗi nde min garata mamin mbatta doole amen to tonni foof so Allah mamin mbaɗ ɗum hen beele yimɓeɓe vraiment ene binduto kadi mboɗo ñaago yimɓe goto foof yo par carte mum waɗa e poche oto woɗɗu ɗum so wiyama tel ñalawma min gara jomum en gara mamin jaa toon noon wonata weekend tan mamin gar toon e nder ñalawmaji altine ha tala ha dimanche mamin gar toon te ñalawma foof hamin ɗamini ko boni ko foof ƴettude hakke temedere nden. donc yimɓe hoto min gartan e guure he min ƴetta yimɓe joyo yimɓe jeegom ɗum ko perte de temps wonata yo yimɓeɓe mbaɗ mobilisé guila e joni goto foof para waɗa ganda e mum wona carte mum d'identité walla kayitaji mum ɗi jogui waɗa ɗum de côté wadta fayda ɗum. so wiyama attention commission ne ara rapidement jomum ara waɗa ko foti wadde mamin mbatt toon to min mbawi wadde ñalawma min mbaɗa ñalawma min mbawi wadde ñalawmaji ɗin mamin mbatt to min mbawi wadde balɗe tati mamin mbatt kono yo yimɓe tinno kam hoto min gar tawa ko arde tan joɗade yewtude yimɓe koto min jiiɗi ko arde wadde ligguey te somin gari yo taw min taw ɗon yimɓe yo yimɓe kadi gar mbaɗa mobilisé ko ɗum kadi softinta min subaka somin pini kadi min mbaɗa min jaaha wuuro wongo. jarama no fewi wadde en paami tan wona Mahamnele Mamadou ko tigui Amadou Diallo wadde noon joɗaniɗo Sénégal naaɓe ɗo e nder leydi France wadde noon mbi sikki on beltima e ndeɗo yewtere en dokkudira tan aadi ha saaha goɗɗo e jewte goɗɗe taw ganduɗa eɓe kalana yimɓe holno ɓe gardata e nokkuji ɗi wadde on calminama on juurama ha saaha goɗɗo.